Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla moon e ruɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañitay kala saaha huccidde moon noon kadi min dañiri weltare oɗo subaka altine hannde koyɗon tan yo Allah waɗanen jaam goto foof salminama e inde ko noon manama e jettoɗe seerenɓe men jettake e laal gotol calminama juura berta juuɗe ñaga duwaw yuppo e Sénégal e aduna foof hawɗo mburo saw holluden caggal jaam dumo e nder leydi meɗen Sénégal ɗum noon ko wiɗon tan hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV onon yiɗɓe Pindi TV onon fulɓe fullaɓe lamɗam ɗum noon ko wiide won tan yon jokku wadde abonné ya Pindi TV yon jokku benninde information saabu nana yaaha kono leeli ɗum noon en mbatta sono arde ko ɓuuri tengtude e jayndeli ɗi ene anda noon oɗo weekend jaltaɗo woni aljuma samedi dimanche wuuri diaw e nder leydi ni saabu wargoli ganduɗa ƴewtidama hen oɗo ɓiɗɗo debbo e worɓe ɗiɗo ɓe ganda goto fo ko fittadu mum koko yoɓa ma en gar hen e nder jayndeli ɗi ko ɓenni ɗum ko kadi ma en gar e konngudi gardiɗo leydi ndi banggal ndelam kuɓɓam ɗum ne nane nder jayndeli ɗi e banggue dawrugol heddaki caggal hay lawol gotol en mbatta sona uddidde jayndeli meɗen e jayndi gendire Le Soleil jayde Le Soleil noon dawri oɗo subaka tan arde ko faye banggue ndelam kuɓɓam ɗum noon wiyete tan pétrole ɗum noon gardiɗo leydi ndi e tan nde jabbotono oɗo mo ganduɗa ko ɓiɗɗo Allemagne ni wiye tan Olaf Scholz kanko noon nde o ari ɗo e nder leydi meɗen gardiɗo leydi ndi jaɓɓimamo wiidemo tan banggal pétrole leydi meɗen e banggal gaz kay ma won ko gandama ɓe puɗɗo yannude ɗum e aduna o foof ɗum noon woni tan konngudi ganduɗa gardiɗo leydi ndi addi ɗum ne ma wot ko waɗi ma won ko waɗi fayida e nder leydi meɗen Sénégal goɗɗum kay ko ganduɗa hande ɓeydima ha wawi wiyede woro woni tan koppareje nawoji neɗɗo to diwan to Makka to ɗum ɗon noon ɓe mbiyete ko ɗum noon ummima tan e million ngaji 4 fate million ngaji 3 mataw wonko usta hen kono ne wawi wiyede ha joni séri saabu rendinde million ngaji 3 eko rewi walla 4 mankude gam yaade Makka muusi ɗum ɗon noon wallitani yumman galle yen e baban galleji en banggal gongal garen tan eko ganduɗa ko kañum woni e banggal élection législative pandaɗo toɗɗade faaɓe to suudu sardiji leydi meɗen jaynde enquête e oɗo subaka dawri tan ko wiide yooɓe ƴewno ɓe mbaɗi ha ɗum ko ganduɗa kañum woni kay élection ji ɗi sowe oɗo saaha so tan soɓe ƴewani noɓe mbaɗi kay ma won ko ganduɗa ma lombo e nder ndiyam walla hewɓe ma dañ hen caɗele ɗum noon ƴewama tan e liste Benno Bokk Yakar walla liste Yewwi Askan Wi goto fo ne heewi hen caɗele ganduɗa ene dañi ɗum e nder ko wayni caɗele goɗɗe kay ɗe ganduɗa andani yiiɗa hollude caggal Sénégal woni banggal gaz saabu gardiɗo leydi ndi wi kay Europe e ko ganduɗa ko kañum woni ko taari ɗum ne wawi hebde ɗo e duuɓi seeɗa ko faye gaz ummade e nder leydi meɗen faya e ɗeɗon leyɗele caggal jaynde enquête gaɗane jaynde Vox Populi kañum noon dawri tan ko wiide ha joni banggal dawrugol Benno Bokk Yakar kay kañum darima gam wiide liste Yewwi Askan Wi kay wona liste dewɗo e lawol saabi ɗum noon ko tan kanko wondiɓe Ousmane Sonko ɓe mbaɗi tan ko investir neɗɗo goɗɗo laaɓi ɗiɗi e nder liste goto ɗum noon ko konngudi tan Mimi Touré ganduɗa addi ɗum caggal nde ɓe daari kamɓe kay Yewwi Askan Wi e wiide liste Benno Bokk Yakar wawa ɓennude ɗo joni noon goto fo nani joppo goɗɗo o peɗeli Aar Sénégal kamɓe ɓe mbi tan oɗo saaha ko yiiɗi waɗede ko ɓe caloto ɗum no hannirta ni kamɓe kay ɓe ganda ko kamɓe goni e Aar Sénégal ɓe mbiyete yoɓe daro kala liste mo wawa yaade yo fawe sara wawɓe yaade ɓe jaaha kono noon ala wiide ne waɗa hen maslaha e ko way noon kanko Aliou Tine o wi tan ko conseil constitutionnel yo ƴeew no wawi waɗirde fo ha liste uji foof wawa ɓennude saabu ko ɗum woni ko ganduɗa woni ko nawrata jaam Sénégal yeeso garane jaynde quotidien Le Quotidien kañum noon ari tan koye banggal lawol e juge uji ɗi wiyete dow joni noon juge uji ɗi ganduɗa walla aɓeni jooɗe ɓoccode saabi ɗum noon ko liste uji ganduɗa
ganduɗa yete kay ɓe mbi ne wawi ɓennude ɓe mbi wawa ɓennude e fayuji ganduɗa yitama nder woni caɗele gonde e nder liste uji ɗiɗon. Jayde quotidien ha joni arti hen wideɓe tan kamɓe wonɓe banggal lawol kay ɗo joni ma koye moɓe uddo saabu ɓe ganda kay holno ɓe jogori joɗorade e ɗiɗo liste uji ɗi ganduɗa ko hen faya e sungoli toddade faabe suudu sardije leydi meɗen. Garen e ko kewe weekend oɗo walla mbiyen ko kewe aljuma oɗo uddide semaine o ɗum noon oɗo ñalawma kay woni ko muusi e tan Sénégal e kala ko taari ɗum saabu adi hen tan ko ɓe ganduɗa mbasi pittali mumen. ɗum ɗon noon nane nder jayde nde ɗo Sud Quotidien kamɓe Sud Quotidien noon ɓe mbi tan ko way noon kay kewe nder leydi meɗen. Caggal ɗum ɓe gari tan e sage uji jeeɗiɗi ɗi ganduɗa yete oɗo saaha ko kamɓe poti tan ƴewde ko faye sungoli ɗi walla mbiyen recours aji nannaɗi ɗi. ɗum noon kamɓe Benno Bokk Yakar e Yewwi Askan Wi noon goto fo nani joppo goɗɗo feɗendu wi tan wawa yaade Aliou Tine wideɓe yoɓe jooɗo ɓe jewtiday koye moɓɓe ɓe mbi tan kanko ko expert gonɗo e banggue élection ni wi Ndiaga Sylla kanko noon wi tan ko yo fo ruttine zéro mana yo fo ruttine tan fewndite kadi kamɓe wonɓe walla kamɓe jiidunoɓe henɓe fo ɓe jooɗo e tabal ɓe jewtida ɓe ganda no ɓe mbaɗi ha listuji mabɓe. Ben Thierno Bocoum kanko yaadiɓe makko e Aar Sénégal ɓe mbi tan ko kala ko ganda noon ko kañum woni lawol yo lawol rewe kono wona kay joɗade goto fo ni wiya yo yewtide walla yo waɗire ni walla yo ƴeewe no waɗa. Garene jayde Las kañum noon ari tan ko ha joni e banggal toon to diwan mo Tambacounda e Thiès kamɓe procureur uji gondi toon di ɓe mbi tan Issa Ndoye kanko noon ɗo joni tan o andani no watta mo jooɗo kay amo tan amo tourna peɗeli ɗum woni konngudi ɓe ganda ɓe gaddi ɗum ɓe mbi affaire 2 milliards uji ganda kay haalanoma ko faye tan saisi ɗum noon ɓe mbi ɗeɗon koppareje tettanoje woni ko ganda aɓena jewta hen walla tan aɓena nodda hen fodɓe noddede hen yete yewtidɓe koye mumen walla jakɓe oɗo saaha woni Yewwi Askan Wi kamɓene ɗo joni liste mabɓe nani lawol yidde waɗede tan ko faye invalidé ɗum woni konngudi ganduɗa nane nder jayde Las. Garene L'Observateur ari ko kewe weekend oɗo ɓennuɗo woni tan ɓeɗo wasɓe pittali mumen. oɗo ɓiɗɗo debbo noon ko tolne tan juwandeli 37 oɗo ɓiɗɗo gorko o yuwimo toon to diwan mo Pikinto. kanko noon oɗo suko debbo ko tan jeeyowo e multi service o wonno. oɗo ɓiɗɗo noon badɗo ɗeɗo gueɗe o yinno tan ko dañde koppareje ɗi o iniri ɓiiko saabi o waɗi ɗeɗo gueɗe kono noon o yawi yitede kay hawa fawa jungo kanko oɗo ɓiɗɗo gorko badɗo ɗeɗo gueɗe. ha joni e jayde L'Observateur kay ɓe gari tan hakkude Sonko e Mimi Touré ɓe mbi ɗo joni takere luuɓe hakkude mabɓe goto fo nana joppo keddiɗo o feɗendu. ha joni garene jayde Les Échos ari tan eko kewi to diwan mo Pikinto Hasimu oɗo biyeteɗo Hasimu Ba kanko tan wari oɗo ɓiɗɗo debbo biyeteɗo Kinne Gaye kanko Hasimu Ba noon o yimo ko tolne juwandeli 37 ɗum ɗon noon koye koyngal o adi yiwdemo ko heddi ko o yuwimo ɗum e reedu. ɗum noon ko jogui tan ko ganda kañum woni labɓi makko o yooɓi fittandu oɗo ɓiɗɗo debbo. ɓe mbi noon ha joni tan Bourde walla mbiyen tan ko ganda ene jogori dañde e caɗele e élection ji législative pandaɗi ɗi. ɗum ɗon noon ɓe daari tan ko gam wiide yooɓe jewtide koye mabɓe mbi Fama Mbengue e Anta Touré. ɗum noon woni ko ganda ete ko wonɓe banggal pur wonno tan ɓe ganda ko kamɓe gonno ɗumɗoji mabɓe candidat ji mabɓe kono noon mataw erreur o ko ɗon ummi. ɓe mbi Benoît Sambou kañum darima tigui wiyete liste mabɓe rewani lawol kono noon liste uji keddiɗi ne wondi ganda rewani lawol konngudi makko nane nder jayde Les Échos. ɗum noon garen ha joni tan e jayde Libération Hasim Ba ha joni tan ɓe mbi ko inde saabi o waɗi ɗeɗo gueɗe ɗe o waɗi. ɓe mbi tan
ɗo ɓiɗɗo gorko kay o yoɓimo fittandu guel ɗo cukalel dewel biyetegel Fatou Kiné Gaye ɗum ɗon noon ɗo addi ɗum tan ko koppareje o sohluno kanko ɗo ɓiɗɗo gorko ɓe mbi amani daari duuɓi 27 ɗum ɗon noon ko yinnode innude kono noon ɓe mbi wona ngol ɗo lawol tan o waɗi ɗe ɗo gueɗe saabu omo wonno liggade e banque goto nde o jogo nde o yinno resde debbo ko nden kadi o waɗi gueɗe baɗe ni nden noon mataw o waɗani en fittandu kono noon o wino tan ko won yanɓe e dow makko tetti koppareje gonnoɗe toon caggal ɗum kay ɓe ji million ngaji ɗiɗi manque keesuji mabɓe ko nden woni nde ɓe ndiwimo kanko Hassimou Ba fayi noon nden wonde o dañi liggey banggal multiservice oɗon kanko nawanno amo adda koppareje ɗeɗon nde joom suudu makko hefti noon o yiiɗi innude ko ɗum addi ɗeɗo caɗele hawo yooɓi fittandu oɗo ɓiɗɗo debbo gam tan yinnode hebde makko koppareje oɗon sali wi liggey muɗum rewnata ɗum tan koye lawol. Garen ha joni Diaynde Stars kañum uddata damal ɓe gari tan e banggal Manchester City ɓe mbi kamɓe noon oɗo saaha titre mabɓe aɓen kedditi hen ha joni ɓe mbi kay 3e titre e 4 ans kamɓe Citizen aɓen daari hen ɓe mbi Mbappé noon ɗo joni yeehe prolongation ha gayni darima e show muɗum hollidde hoore muɗum Ballo Touré noon kañum ari tan addude konngudi muɗum e Sadio Mané oɗo ɓiɗɗo mo Bambali e wiide makko kanko yette wona champion walla o waɗe ballon d'or ko way noon foof tan haɗata Sadio Mané wonde Sadio Mané ɓe mbi noon ɗo kay mo ganduɗa ko kañum woni Koulibaly wona jeeyowo ɗum noon woni ko ganduɗa nene konngudi gonde tan e nder Diaynde Stars kañum uddata damal e oɗo subaka altine hande en batta sona arande on e banggal gongal tabal gongal jaɓanten faade tan uddide banggue fait divers meɗen no mbaɗirten ɗum subaka fo gueɗe rendo ɗum noon gueɗe rendo hande ara tan ko kewi e nder leydi meɗen Sénégal e oɗo weekend sukaɓe tato ɓe ganduɗa mbasi pittali mumen oya ko to diwan mo Wakam oɗo bone kewi yete kanko oɗo ɓiɗɗo gorko won mo waddanno ha yooɓi fittandu makko ɗum noon o yiwi makko o laaɓi e reedu nde o nawete hôpital hamo yettoyo tawi wasi fittandu makko goɗɗo o woni tan biyeteɗo Fatou Kiné kañum koye aljuma o dañi to diwan mo Pikine to multiservice mo liggotonoɗo e ɓiɗɗo gorko garannoɗo e makko ina adda ɗeɗon koppareje walla ina ƴetta ɗeɗon koppareje on yooɓi fittandu makko e samedi o kadi ɓiɗɗo gorko goɗɗo wara to ganduɗa ko kañum woni diwan mo Diamaguene ɗum ɗon hande ne wawi wiyede hulɓinima no fewi e nder leydi meɗen Sénégal saabu yette ko wayni hande wiyeteno ko insécurité walla wiye agression ji eko way noon ɗum fo ƴeewa ko kareli hakkude mabɓe haare daña haala daña ha goto yooɓo fittandu goɗɗo o ɗum fo noon koko ganduɗa hande hulɓinima saabu ɓiɗɗo debbo ariɗo wareɗo kañum warda ko koppareje bardomo ina andimo konngudi gadiɗi nde gari nde wiya ko agresseur uji yani dow makko guila wiya agresseur uji min guila nden hakkillam dogi mbimi barɗomo o fotani wonde agresseur kono noon ko ganduɗomo tigui fotata wonde saabu ganduɗoma so ari waɗi woni gueɗe yiiɗa peññina ɗum ene jarani ɗum wardema sikka ma dat hen ɗum ɗon fo woni hande ko ganduɗa hulɓinima neɗɗo noon a waɗat ko mbawɗa tan sa lelima ɗanoɗa sa waɗi ka wawa sa fini ma won guila subaka ha hira tawa aɗa dardarta donka ɗanade walla donka yiide ɗoygol ko ɗum woni ko heeɓi oɗo ɓiɗɗo gorko biyeteɗo Hassimou Ba saabu hande dañde inde joom suudu ma yette heptima wiide aɗa waɗa ka wawa ha hande jaranma yoɓade fittandu debbo janano hande hulɓinima hande yimɓeɓe yo gartir haqqillaji mumen e ndeɗon gueɗe yimɓeɓe gartir haqqillaji mumen mbaɗa ko mbawi saabu wiide tan fala buuɗa mami wat ko hay goto waɗani walla inde nde ma wayno no inde meeɗa waade ma wat ka fotani wade te ko ɗum ka fotani wadde
te ko ɗum woni ko heɓi hande Hasimo oɗo ɓiɗɗo gorko toon to diwan mo Pikine to hawo yoɓi fittandu neɗɗo noon aɗa waɗa hunde daɗa mbatta daɗa kono ma rutto hen tawa sutura ma sakto e ngal ɗon banggal te no sutura makko saktori ni muusi boni goɗɗum ɗum ko ganduɗa kewi toon to ganduɗa kañum woni diwan moyete toyete nuyete kadi diwan mo ganduɗa kañum woni ɗon kadi ɓiɗɗo gorko oɗo warda ma are hakkillam joni ɗum ɗon ne woni ko ganduɗa kañum ne hulɓinima to diwan mo Wakam to saabu goɗɗo woni ko toon wara kankone woni ko ganduɗa ɓe mbaddanno kamɓe ɗiɗo aɓe mbadda ko ganduɗa aɗa jogani kam naggam walla tottam naggam walla naggam e naggam wonɓe ganduɗa ni jeehi hayɗin konngudi saabu so haala dañi goto fof haalata ko banggue haalama haala huuɗo ɗaynowo ko hakkude mabɓe e ko way noon ɗum ɗon foof hande hulɓinima e nder leydi meɗen ko waddi ɓe ko hay goto andata ɗum hayso bandiramoɓe gandi hande kalata te woni gonga ko rendinta yimɓe ko foti ko haalede beele heddiɓe ƴetta hen exemple kono so tawi so wargo dañi tan hankkadi heddete ko ina suure ina sudde guude ina mofte ɗum ɗon foof ɓurata ɓeydude ko caɗele woni gonga wo ko kala ko ganduɗa kewi yo haale wiye ko ɗum naggam e naggam rendini ɓe sukaɓe yo goppu naggam e naggam ɗum ɗon wawa findinde heddiɓe goɗɗo wo ko mo ganduɗa funere mum ne fonno yaade sippiroyde ɗum ko hanki wonno on ko bir ɗo ɗo ganduɗa kañum woni diwan mo ɗo ɗo ganduɗa kañum woni diwan mo Yembal ɗoyete oɗon ko bir mo ganduɗa ine fonno yaade sippiroyde ɗum ɗon ne kanko funere nde wari ngel ɗo ɓinguel oɗo ɓiɗɗo gorko mo ganduɗa ɗeɗo caɗele waɗi hakkude mabɓe kankone o yooɓi fittandu makko to jamma ganto ɗum ɗon dañi hande ƴewtide hande an funere ma ina foti yaade sippiroyede saɗa jogui hakkille so tawi tan amo wonde hakkille makko ko neɗɗo hay duko o fotani addude tant que omo ganduɗa kanko woni funere makko walla mo jiidi walla mawni ko walla miñi ko gayna liggey mo woni o kono hande wonɓe ganduɗa so yimɓe goni e kew elle ko nden tan jinneji mumen pinata e ɓalli mumen ko nden jiɗata addude histoire galle ko nden jiɗata addude boneli e galle ko nden jiɗata adde dukko e haala e nder galle te hande ɗo yimɓe goni walla ɗo yimɓe ndenti goto fof ni foti dañde sutura hoore muɗum ha mofto wasa andude haala kala ko ganduɗa ina adda haala ñif ɗum saabu ko an kewni kala ko ganduɗa ina adda bone ñif ɗum saabu ko an hande woni ɗo ganduɗa ete ko an foti rentade kono funere ma ne foti sippiroyde dimanche samedi jamma mbaɗa feere ha mbara neɗɗo funere ma fina ronka hayno yaari sippiroyede haade ɗum ni kañum waɗani wattani kono kañum tigui nanga e nder police ina faade ha an jitteɗa ko wiyete bone piltat bone haɗata e hoore jomum yo yimɓeɓe ƴewta koye mumen jamanu o hulɓinima ni dogue ne wiye insécurité daña ala e nder leydi ndi hande agression ji nani daña bang yo bang agression ji ne kewi yimɓe ne kala ɗin agression ji parani goto fof ne wara sehil mum so haalama wiye rendiniɓe ko haala fëgg diaye rendiniɓe ko haala cigarette rendiniɓe ko haala moto naggam e naggam ɗum fof jarani saabu hande neɗɗo ni foti miijade moto ko neɗɗo wawi dañde ɗum kono wawa dañde neɗɗo million ji ko neɗɗo wawi dañde ɗum kono wawa sodde neɗɗo wadde neɗɗo ni foti artirde hakkille muɗum sukaɓe yo gartir hakkillaji mumen nani bonna peeje mumen agresseur uji ne so yiiɗi ɗe balɗe yooɓe ustu saabu kala ɗo agresseur nanga so fiyaka ha leele ƴiƴam muɗum ma fiye ha wasa fittandu muɗum yo goto fof rento anda ɗo fawata koyngal muɗum saabu leydi ndi wuuli oɗo saaha koyɗi konngudi goddeten roɓɓindu jayndeli meɗen ko heddi ko jettinen ɗum lawol gongol so Allahu lamɗo jaaɓi yo Allah rokken tawede bani moon debbo Aissata Ndiaye wonno heɗonene banggal caméra wo ko Mansour Sow alias Thiat wondude Ibrahima Thiamban.